Street Air. Ko ardi fof ko weltare sabu hande dawandema yimbe fof ene teski darndema tinde to bangi leydi Senegal ha tengti non furankobe dum non ko yettude Allah ko yettudema e gal dol golal gal ganduda ade hen jammay nyalawma e hade men naddi non e ko kuccenden ko ko ardi fof calmina dendangal bandira bibbe Senegal ha tengti non furankobe kono kadi ha tengti hande ko ndawanden ko réseau Mamatam. Assalamu alaykum Sehilam Omar Doro Koumé mi salminima no feewi kadi mi jarnima mi yettima e ngal do teddugal ummade magila Hamadi Hunare ndojjaton subaka law ngarda do e dungu wura alfa salmindim e wiide kadi a yida yaade a nawrani kongul meden so tawi tan neddo wonko yonat dum wonko welat dum dum ko foti welde dum foti yonde mawni am no feewi a jara hande wona ko e election gaji bandiraabe fof hande ko dum woni haaju munen ko suude ko feeji kaldo e dejjudo moni kala won mo yaati kanyum andi non holko saabi yaadi e neddo kono wadi ko election gaji di ganduda baddoji e nyalawmo goto e nokku goto e saha goto election départemental wala département hol valeur mo jogi e nokku jarama Oumar Doro Koumé bon yidi fawtude hen adamen adam jabaade namdal mangal do salminde bibbe furango fof ko alda e pantor e yidande joomen bawi jogade fof e demde de joomen bawi halde der fuuta dendal mi salmino ra hen hilifaabe meden diine fof no potirno do e dungo wura alfa mi juurima mi salmini no feewi ciaru Mamadou Lamine ciaru Cheikh Jinnaade amen so wi Jinnaade non mi siftorat babam Eladji Abdoulaye Mamadou Dem ndudo lewru janvier rabane ñande ciapantati e goo muɗum rute jomma ko e mboɗo dono moƴƴere kanko e dendangal adiɓe en ko wona ɗum ko ko gonga leydi meɗen honono leyɗele kewɗe ni Oumar Doro Koumé koko pecca to bangue terɗe laamu eɗen gandi ko woni président de la république eɗen gandi ko woni gouvernement eɗen gandi ko woni assemblée nationale président noon e gouvernement muɗum wawa wiide ene ɗowa dendagal gueɗe leydi fof ko ɗum addi wiyede yimɓe wonɓe nder leydi heɓe yo wood ko ndesda wonɗo kalmi ɗum ñanden nayi kaari naate guesa kaari ɗum ɗon gonɗo ɗo e commune Boki Diawe walla e commune aji men ene wawi halfinede ɗum taw wona liggey lamdu leydi kanko toppito goɗɗum kene nawa leydi ndi yeeso eko fawe dow makko ko ɗum addi mairie ji waɗede ko ɗum addi conseil départemental uji waɗede laamu central ngu halfini leydi ndi hunde gueɗe muɗum nokkuji ɗi kalden ɗi joni noon mairie ji ɗi ene gooti commune aji ɗi commune aji ɗi ganduɗa won hen ko commune aji wuuro woto no Matam ni no Wourossogui ni no Thilon ni ko yeru tan ene waɗi kadi commune aji ɗi ganduɗa ɗi ƴettiti ko wertago comité ji rural hanki ɗum woni jeeya commune ene waɗi capanɗe joyi wuuro ɗum woni woote mairie ji ɗi mairie ji mairie ji joɗiɗi joni e conseiller ji mabɓe ko 2014 ɓe cuɓano ko duuɓi joyi wonno mandat o gueɗe kewɗe waɗi sababu ha dirtina woni joni duuɓi jeeɗiɗi conseil départemental mo kalɗa o on waɗa créé koye laamu président Macky Sall wodno adane ko conseil régional no Matam ni taw Matam fof rendi conseil muɗum le président Macky Sall are laamu o waɗi supprimé conseil régional uji ɗi o wiine yaajiri yimɓeɓe ene woɗɗiti yimɓeɓe
wada conseil par département dum woni conseil département sa dañi conseil firti ko conseiller ji ne ciube be njodo do matam do do ñibirde département tay ko do e matam kalta mo podor podor mo kanel to kanel heddi be ko non joon non woteji di ko woteji di ciertudi kono non haade leydi di ene famdi dole wote ene heewi fere leydi senegal kañum subi e ñalawmo o goto dimanche 23 lewru janvier so allah hawrdine hen yo yimbe ndawru woteji didi ñalawmo o goto e saha o goto e nokku o goto dum woni sa dali ari ada wote e bureau wote do gonda do dum bindida do ma taw tabal ni jojina ene wadi listuuji candidataji mairie fof no potirno listuuji mon yimbe ne kufi dum fodde don jodaade be ene jodi don e gardogol president bureau do woto son gari cubo don onon woto be cubo da e listuuji gonno di fo jetta dum en nata e lobugel he jetta hen jondoma mbada e enveloppe njalta mbada e caisse dum woni a woti hello mairie mo sa gayni dum hello conseil départemental o njalta kadi jetta kayitaji gondon di cuboda hen jondoma der lobugel antene jomi mbada e der enveloppe njalta mbada e caisse nabe e woti conseil départemental o so yi a hiri limore hen foko bangi mudum parce que wote didi certudi di mbadda non e nyalawmo o gor so limama hagasi ande hol gardido to bangi mairie do e o do commune e godo wuro e o do bureau de vote e o do centre de vote limre non ha gasa gor foko dañi totte gani kadi limre non ha gasa gor foko dañi totte so gasmi rendino ye ande to bangi mairie di hol gardido commune mais ande non to bangi département o dum hankati ko tuddi hore fode ha yetti toto commune o go ha do yi sinju garba ko dum do fo rendinte to bangi département fo ande hol gardido so anda bo hol gardido ko on wonata mawdo conseil départemental sibu Oumar Doro commune hikka won ko wayli e woteje hanki ngotanan dan den ko conseiller conseil départemental gorden ko conseiller ji mairie mais mi aray conseil départemental si bu ko dum woni no gandirda ni ko burmi halfinede o do saha joni e inde banden musiddo meden Ibrahima Agne jiado to gawol e woni tedde liste to bangi conseil départemental e liste yaadi be mudum damal bamtare liste biyeedo Buntu Bi e jelogal mudum liste fo non ni jogi jelogal mudum nyane hen no gandirda ni jelogal amen woni ngal do o do kayit bulaju kurmul wade inde yimbe candidataji di fof minen min noddata bandirabe so tayibe min pamudiri e programme e ko yida gollede ko ko yobe ngol o do kay e dum ko to bangi conseil départemental to ko gol neddo ene wawi wonde candidat mairie bangi goddo e communeaji meden hen taw kanko o ala be o yaadi to bangi conseil départemental be ne kadi e min ero dumen ko alda e partor yo ngar njanta e meden to bangi conseil départemental jono conseil départemental Oumar Doro Koumé won non boyani ko darna e leydi meden anen ngandude conseil régional bi ko duubi jeedidi men do ditan kadi hennaabe henbe e nder leydi he cikkata ko eɓe donki rokkude ɗum fayida e lamɗam ɗam hanti yimɓe gandani ɗum woodi ɓuren hewde ko mi wiyani wattude haqqille gueɗe kewɗe dawrugol gueɗe gurnam leydi mais grand public o ko wiyete ɓurɓe hewde ɓe gandani conseil départemental ne woodi ganda no wotirte ganda holko woni gollal mabɓe ganda holko woni nafoore mabɓe e ɗum ɗon noon conseil départemental firti ko so tawi jomumen janggo mbaɗama jooɗima ɗo matam ɗo l'état o ene tottiɓe budget koɓe poti ligorade to bangue gonka mabɓe ene tottiɓe kaɓirde e moyen koɓe poti wallidde won gueɗe
fannuji dibe kalfinaadi hen hunde ko kala on faate jande towde to ditan collège fay lycée ko kambe toppito beedo gede fof holno marete holno wonirta be ballondira e ministère keddo heno bien sûr e yaadude e kala isa hakat e meruji commune di du golde batedo kambe kenna e hôpital uji meden di ko mawdo conseil départemental kanyum wonata jango do e département de Matam président conseil d'administration hôpital uji di hôpital mo Matam mo ko kanko woni président conseil d'administration mudum o wona don wallo lomtido neddo mo mo wursoji e jogordo mahedo e mo aajamo dum do fof ko conseil départemental wofi dum yante gede godde ko faate bantare gollal mabbe tingal bangal important ko holno mballirta communeaji di holno be tontirta dumen holno be badata ha joomen baa liggotade holno wadete ha conseil départemental wada fere ha fota jom jawdelen ngara liggodo e département o e walludibe mudum e der leydi he e bowal gila e danni yankobe ko anniyaji jogoto ton e communeaji di jortundiri e département di jortundiri mbale ene ngadda coopération mo ene der leydi he e to bangi politique urinje jiten conseil départemental ko kanyum jango suboto yimbe kadi kanyumen ngotata jango yimbe jodontobe diwano et de au conseil des collectivités territoriales parce que hen fetiere ko collectivité di mbadadum hen fetiere ko président de la république nomat dum par décret donc ko hunde bande important et ko hunde bande important nganda fabi ko gardido président mbale o mo jogi software mbadum ko totta o mo yidi rokku dum faayida e lamdam dum haadam handi mbadum mo jogi liberté hore mako taw kango jettata décision hore mako wondude conseilji di rendi jonde de taw wana o mo yowiti e kongol ummirto ngol mo bowal taw wana mana hen poddo yamirdem donc dum do c'est important ko heddi hen ko kadi ni en di e jillu président de la république mois de juin der fande meden hen ko président du conseil départemental luydi ko kambe doka kongol yom bismo labbe leydi ni e inde collectivité ji di fof parce que yono ma maire fo en roquet be buran meruji sappo e der commune par exemple e der département de Matam donc o président conseil départemental ko on totta kongol hewbe ni ko den gandi hol kango e holno wiyete donc ko jini wiide ko dum do woni darnde de Alhaji Oumar Doro Koumé donc ko dum do woni ko erreur den bandirabe oto be bersino ko odo nyalawma mobe tottita kongol ko peuple jogi dole ko peuple jogi souveraineté mudu Oumar Doro Koumé kartal Mamadou Abdoulaye DEME e famdude lamdam e famdude tekke e kartal président Macky Sall gotal ngal fo limorde ko gotu ko do tan bibbe leydi poti dimago e der république ad way burde mi jawdi ad way burde mi gandal ad way burde mi chomti kon non kartal wote enen fo poti ko kartal gotal jogida liberté ko go enen fo poti en donc yimbe ko poti ko gor fo yo jaggu ko jeego hatti e der dum do non bandira fo nodda e der dum don wondude deere kuma doore gol wondude deere sibu jidden wadde o do campagne ko campagne ciwlisdo wana ayibaji wana bana yaade e hinya ngurndam neddo dum wana ngodje yimbe woni ngodje yimbe ko golle neddo kalfino no do hol ko ligi mbale o mo jari hesdijinde holare wonde wal ala en tawi o hatanani goddo jeewe ara jogo golle de donc ko dum don woni min ko addimi do hen e der falde meden mbale ko do wallondire e liste Ibrahima Agno mbale ne hebe pol election wodo don no gandirda di ko rejmen jof be mber ko ko raw gand sa buri ned hay so kartal gotal ko an gani ko dum wadi hay kartal gotal bi jida velisidan gor fo en nodda hay yimbe yadibe mana listuji burdi badade hande jodi don e president conseil départemental Matam e ko min nanar hewbe en bi minen min jidi listo min jidi badidi kor non minen hande gon equipe gondo no yonani min so min dañi e min bayi wotande won ben min nodda dumen e odon mobilisation générale mbale changement ne wada e hore conseil départemental Matam.